tegal haɓɓe ɓiɓɓe mawɓe gasti lalle yoro yiide o ango be amariya. Abdurraufu dewa bangi be yiide mako ummul hayri mayram jodanejo ba arabjo bi pullo. Abdurraufu dewa bangi be giɗaɗo mako ummul hayri mayram jodanejo ba arabjo bi pullo. Bismillah Allah inde maɗa fa foɗɗirayne ga an woni andal daga asliyaɓe wo wande a weliyam dande hokki basira be fasaha nder bawɗe maɗa murpulla yimɗoyan ɓangal yiide. Abdurraufu dewa bangi ɓe giɗaɗo mako ummul hayri mayram jodanejo ba arabjo bi pullo. Abdurraufu ay hande ɓerde ma fewi a walliti sunna a bestake sare mafa dabunir sare maɗa aɗo sigi adilijo a ɓiɗɗo bestari na ɓesdi be salihijo ummul. Abdurraufu dewa bangi ɓe giɗaɗo mako ummul hayri mayram jodanejo ba arabjo bi pullo. Ummul a fama ay hande daraja ma ɓesdi a yaɓtake sunna nulaɗo baba sarawo ummul hayri wedu hayrati ɗowtin gorko maɗa Abdurraufi samtata woyto a woodi derɗiko bana Hawwa ubbo dada sare dewa an bo amariya sew narra hakkunde moɗon samtanane wiwi ngam wi kam wilantegal giɗɗo gorko maɗa ayye ɗum giɗɗo maɗa. Abdurraufu ta sefu hakkunde maɓɓe ɗum rewɓe maɗa yaadu be desa nda Hawwa nda ummul Abdurraufi ka lamɗo. Ummul hayri sanu maɗa gaɗa hayruji ummul hayri tawoko nga jaɓɓiti saro maɗa a yaɓti sunna nolaɗo nga nanga lawol aljanna a nangila shakka nda sotti Abdurraufu samtata yofumo ɓawtina Allah se kanko yadu maɗa desa ummul hayri tarbiya jangi ha saro maɗa ta yofu je dina Allah be je jone duniya nder suudu maɗa a inno ya gorko maɗa Abdurraufu ɗum giɗaɗo el maɗa defu welno yamdu yiwu alaba fawnu a woɗa fufu wurtima belni to Abdurraufi warti a wiyamo shupilale ko maɗa jaɓu ndiyam yarule fewnu ɓerɗe maɗa nda nyamdu joɗi bebe an walleni nyamne an bo Abdurraufi a wiyamo ummul dada hayro to mi laari ma ummiyel am seminana min kam mi haari an on latti jaram am fewno ɓernde am fanti mosalam seɗɗa ngam heɓta lagare yiide do iles korwal mosango ma balantarki ummul am hayru am amariya am asare am. Abdurraufu dewa bangi ɓe giɗaɗo mako ummul hayri mayram jodanejo ba arabjo bi pullo. hayri Debola baberede Ummul hayri bodo Mayram jodanejo Yadu mahirlode Kiram alifi Ummul hayri hindu Saigo ba Arab
tindino je wodi dole sai mi yimda saro mada saro gorko mada Abdurraufu baba daido baba sumi sanne baba sumi misane dattiwa mi honi dada daido Aminatu dona berde mada feri khairi bangi hoti sudu mako mi hofni mamma mairamu yadiko mairamu sanne agido hala baba Abdurraufu Alhaji Usmanu dattiwa misani Alhaji Usmanu dada Abdurraufi hajja Maimuna tu misani dada daido dewa hajja Maimuna alajutu balle mada adirabe amarya dare aminda Fadima tu dam Fadima tu sanno kingiru ayatu kingi misani da hamirabe ummul khairi amarya Alhaji bin Umar alfu misani Alhaji bin Ali Garga anfu mihani Abubakar Babarai anfu misani mirabe amarya dole miyinda sannu Maryam taqiya Mayram jo dole misane Hajja Hadija anfu Mayram ta sanne da sappa amarya Fadima tu sama Mayram jo dole miyinde Labote Chadien Nasara Abako dole miyinda Sapira dada amarya Amina to sanuma sanu dada sama mama amarya aye dole miyinda Ummul khairi mama Ummul khairi takora amarya mihofni Ummul khairi dole mihofna gogo en ma amarya Atikatu sanu mada misale Ummi Ramlatu anfu dole mihone nda hamirabe je mada Abdurraufi Muhammadu Bello dattiwa sanu mada Abdurrahman Sudaisi anfu misale Abdul Nasir anfu misale Alhaji Umaru Derkejo anfu misale Mihafni Abdullahi Balarabe sannu mada da addaina ango dole yamiyinda Aisatu misani Aisannu mada Mayramu miyoni Mayramu Aisannu mada inda da Ruqayya tu sannu mada mi fatai mi waita kawu Abdurraufi Muhammadu Bashiru sannu Liman Bashiru dattiwa misani Liman jo maudo nanado Budari Liman Bashiru jagordo alama fere sannu mada Liman Bashiru alhamdulillahi mi yindi bangalle mobe Abdurraufu be ummul khairi dum nuru pullo modon di mojo nuru gorko ashe nuru pullo dum baba Shamsuddin ala riski andari zama Abdurraufu dewa bangi beji adamako ummul khairi Mayram jodanejo ba arab jogi pullo Hikabo yiɗi ɗiraɓe am kon famata kam nin abonugo ha chaîne am YouTube saɗay sam to a nasti YouTube a winda Nuru Pullo officiel nden a clika dow abonné ngam to a aboni nde mi yerɓi kesi fu ha téléphone ma ko ha ordinateur ma ɗum artata yottugo e to a cliki abonné bo ta a woyta lenguruɗo a activa ɗum e je waɗi ba honduɗo bo a iya ɗum to ni vidéo man fottinima min bo ɗum seynatam